ko wonduɗa Penda wonduma tan ko ɓernde muusde won kam ki huɓɓi nene ko huɓɓi wonki ma won kam huɓɓi ɓerdam muusi yakaram koko boni nene ko woni ko mo tooñ ma ka badduɗo e baaba Jibril tan suba fof mo fini en huɓɓina won kam suba fof mo fini Jibril e waɗa tan koko muusi joni kam hen kadi o watti ɗum tan ko faaro so fini o mettinani ɓerdam tan o dañata ko welim te mi andinma noon hankadi ɓiɗɗo jogimi hen ko goto woni an kanko kay mi pare makko ha laaɓi to yiɗi fof yo huccu nene oto wi noon noon mbiyami nene oto wi noon Jibril an jibin ɗum aɗa foti andude hande jikku makko te wona an haalante haala Jibril mbimami Penda mi anda Jibril goɗɗude kono o mbimi komi pare mum ha laaɓi mbimi to yiɗi fof yo huccu nene ko wonma noon haala wiyamo noon mbiyata o seere wadde mbiyata kay ko holko wattuma kono kanko o seerani wadde o hoɗi tan koye wadde Jibril gila jibina no mbami tampude e muɗum gila e jangde muɗum ha e fofof mum so ñawi mi safra so jaaki mi daro mi ñawdi hunde fof mi waɗi e oɗo Jibril an aɗa andi no darore momi ni mi daroraki noon an ala fof komi waɗanani oɗo Jibril haɗi kam fofof sababude muɗum mi woppi gueɗam fof sababude Jibril ayi hande machallah o daɗi giƴƴi ko hen te ɗum fof junggam nani hen kono noon Jibril wi tan ko min dari ala ko heddani mbimami hay fiɗo hay reedu bondu haydara ala ko heddani mbimi ɗo dari hakkude galle hunde fof wi kam an kay yimɓe fof jii Jalika kay aɗa andi kañum kam hankadi koko bonni feere makko koko liggimo kañum yummo kaɓɓimo haw tiiɗ uddi noppi mum muɓi guiri muɗum yiyata nanata min yummakko o mi daro hen ittude ɗum ɗon ñagude Allah gadduno mbanmi ndessude mabɓe o itto werli laaka o itto weddi kadi o dari kadi o wi komin bonni aduna makko komin haɗimo wonde komin haɗimo ɗum ɗo komin tardinimo komin waɗimo ni ala ko heddanimi mbimi kala tan ko miijiɗa ko boni Jibril wi kam on ko ganduɗa ni wawa reftude hen aɗa jooɗi nene aɗa andi Jalika koko jaggi Jibril jaggude mo Jibril noon takma an a wasde mo woppude Jibril nene naggi fettiɓimo kono añani ɗum Jibril kala ko wawma wadde ko an jibini ɗum ko an sayi ɗum lebbi 9 goɗɗo wawa wadde ko Jibril waɗande Jibril ka waɗnani ɗum te Jibril wawa dañde ɓurɗom nene artiri hakkille ma min mbaɗa faami anda ɗum noon mbaɗa faami Jibril Jibril ko yidde jaggi ɗum tan jaggi Jibril nene kala ko bannoɗa rutto toon mbatta wona ko ceerno waɗannoma ko kalis nawnoɗa ha hande yawtani ƴettu kalis ma jaaha hedde ceerno wattanma ko ɓuri ɗum ha keɓa ɓiye guil ɗo gotel joguiɗa gorel sa waɗananimo homo mbaɗanta sa daranakimo holmo darantoɗa hande ko an tan wawi daranademo minen koye ma min ɓaggi ko an woni jaalal amen tan ka aɗana ɗo haydara gasani te somi ummimo ɗo momi haalde Jibril ponmi haaldude makko kadi ganda kanko wondande sago makko ɗo joni Jalika en ko jaggima haw ɓiico yiyata haw nanta o rewi tan ko yidde makko te andi aɗa foti famde jiɗɗo yiyata nanta ko gumɗo tan kalne gumtinɗama mo andu ko guiri makko ɗe nafannomo Penda mi nani ko mbiɗa ko kadi wallahi ka cuulel kona haali gonga kono noon ɓerdam nde no muuse Jibril ko mbiɗa ko noon mami waɗɗum mbaɗirtumi ɗum tan noon ko sababude ma an e bamma hade mon pertudemo kono min kay min pare makko ha laaɓi ay waɗiri noon mam waɗi tan sababude moɗon de kono kanko kay
to il faut yo huccu min parema neno min bernde hukuni moƴƴani e ɓiɗɗo mi timmini mi nani ma goddo inchallah salla jabi il faut kalda e jibril ko waɗata ko mi anda ko ɗum rewande mi anda kam tawi ɗum mi anda par ce que mi famani ɗum ñande fof hoɗi ko mettinde ɓerdam nde ñande fof hoɗi ko wadde ko welɗum o ƴewani hen haydara o hersani hen haydara to tolniɗa ɗo ko an o ɓeydoto muñde sabu oto ƴeew neɗɗo o no wayni an ƴeew no mbaɗa ni hande ko jiɗɗa sellude ko fof minen ɓuuri yiɗde cella pour kam huɓɓinde ɓernde ma e yanta e musalla mo gonduɗa o ɗum wawa hejjude e neɗɗo tinno muñ ko ɗum waɗɗima oto ƴeew ko neɗɗo o waɗata ko sa ƴeewi ko neɗɗo o waɗata ko tan wodata ko ɓeyde ma tampere muñal kay ɗum oto seerta hen minen kay min ñaagake Allah nde neɗɗo seerte muñde Jibril kala ko wawi wadde walla kala ko wawi wiide ko neɗɗo tan ma haalde nani eko jangtiɗa ɗo ko kam taw tan ko ɗum tan o waɗi ɗum ne yewtito nene hande gonɗa ko heɗum wodi ayi naɗeɗo balɗe nguleki ari anda mbiɗa woppita ɗum kurkali ala nani ko mbamma adde a leggude acci tan mi waɗira isi nene min de jinnomi ko addoyde bagage am o keddiɗe oto Jibril en ni hen noon moket sah woto hokku ɗum toon won kayitaji noon gondi ɗon ɗi ganduɗa ni il faut mi heɓa hen sinon ko jinmi ko lijjit fof mi wawata ɗum lijjit sa wawa yahde il faut layda baba walla kam hen addana kam fof aɗa andi min mon wawa ɗon ruttu an o sah nene mbeɗa huuli a fota ɗon yahde kadi an ɓernde ma nde yaw immude tension ma fewani te am yiɗa ɗon won haɗa layda ɗon nene ramata haɗum abbo dow anda laydo baba mbaɗa ɗum convaincre pour wawa yaha addana kam ko heddi ko ɗon fof wotum toon woppu diga kayitaji ɗinne moom il faut walla kam hen mi nani ko kalɗa jani ka min kam mi wonno e miijam ni ko min mi yaha mi addoya ɓayno mbiɗa noon an a hoolaki mi addoya haɗa waddude ne ramata wadde bamma no wawi yaade haalde ka Ablaye ɗon ana caɗele ko kalan mam ko ɗo fof a yaw ɗum par ce que a famani a yiyani a ƴewani yiyede ko Jibril waɗata kam ko baba Jibril instant oɗo comme ɗum cohlude foti ɓaɗade heddam mais Jibril to daroyto omo waɗa ko weeli ɗum joni yahata hay dow suudu jalika omo uddo toon en tenen ɗum fof andi wondude am Jibril ɗum mi anda ko ɗum woni e mun ɗum wona jaam e mun baba mi wawa kontinde ɗum haaldo mun il faut kalda e mun ay ko gonɗa eto fuɗɗirɗa ɗo ɗo meeɗa jibinde kala mette moƴƴani e ma ɗo ɓernde ma wulat e kala saaha ɓernde ma toujours ko wulat yejjit ko waɗi tinni wonko wone ma ha Allah hokkuma jaam ha iwne o saaha baba haɗande ko woni min ɗum ɗo mi natti ɗum wawa neɗɗo a wawa resde neɗɗo gadda ɗum e nder galle hay fuleraji ɓuranma ɗum Jibril ɗo daroto huccita fuleraji comme kangaɗa ni Leila, bébé ça va? aɗan ɗo Ay, mbiɗen ɗo tan. Leila taw? ko mbatta ɗo Bon, daraɗo huccide fleur uji. Climat en toɓe dow am.
wel ka tawtuɗen goppa ham yonde mi waɗa ko mbaɗatmi ko ha heddaki wona lelade arde kuccita fleur aji ɓuratma wondude am nde sutto non même pas comme garɗo juste tawɓeɗe wula seetan ɗum daɗa ɗum ɗoyete hoɗum miijot ɗiɗon miijoɗo ay Jibril hoɗe gaccata fende hoorema haɗa fenami Jibril hanma haal gongo ɗum cikkiɗa ɗum woni gon ay tawi cukalel toksel jagguirɗa kam arani baggo hoorema ko gandumi ko an a anda ɗum Jibril an mi ƴewdimam guilat garmi galle ko muusimi tan tegueta kam Jibril min meeɗa dañde ko welimi e ma Jibril min mi andi a yiɗa kam non Leyla hoto wi noon si Leyla so yi guiti nder ma mi tan ganda mi yiɗima an ɓuuri yennede aɗa andi min e nder ɓerdam mbaɗimami ko daari goɗo sah an micconomi si holomi hoto wat ɓerɗe ɗiɗi an deƴƴu waɗi gaccata fende Jibril a fenat a haalani gonga ko kalta ko a gumani ɗum Jalika a fenat ala Leyla nani S'il te seede plaît. Allah s'il te plaît mbeɗa mi dari mbiɗa huccitima mbiɗa haaldama Yeah. kiya kam Jalika pardon min waɗi erreur mi jaɓi s'il te plaît yaafo s'il te plaît s'il te plaît bon s'il te plaît s'il te plaît yaafo Jibril min waɗani ko wona yiddema Jibril Jibril o fof ñande fof kodɗa ko funtude kam Jibril ñande fof hen kodɗa haalde ganduɗa a gumani ɗum yettaki mi ɓerde ma de Jibril Jibril an Jalika tan jiɗɗa wi eyyi haal waɗ avoué gotol Jalika tan jiɗɗa a ƴewani goɗɗo Jalika tan kam jeeta à chaque fois ƴeew parfois yiɗa noddudem ko nodda Jalika Jibril Jibril tawi Jalika jiɗɗa ya ƴettoymo goɓɓa kam min mbaɗa kam libéré mi yaha lawolam acca haal ko ha après jewte ɗum ñaagiɗen jonko jamma asena neliyo bammi mi wawa ɗum de so tawi ko ɗum mi ƴetto mi yaha lawolam wote cikke tan ɗum gondumi mi instant mi wawa waɗa haydara joni ɓuurmi wawa wadde hay ndega par ce que muñatnomi ko mi natti wawa muñde ɗum ñande fof so neɗɗo ari ɗo haalano mon on ƴewata souffrance mum on ƴewta waɗata ko sentir onon dal ƴewton tan ko yo muñ comme si min tan foti muñde Jibril kam o wawa ƴewde o faama mi instant o ɗo tolnimi hayso wona haydara est ce que kam haydara wonani hoore he min Jibril goñimi tan est ce que ko neɗɗo est ce que omo ardi en 100% koko wondi ko yo ittu ɗum o ɓuraɗo hay goto so sikkini kam ɓuuri kam o boni baggo hoore mum enɗam ɓolam jeggi kam ɗo so wona goɗɗum so tawi no goɗɗum tawatno komi yeehi lawolam par ce que waɗata ko wona respect te respect kala ɗo wonani haydara wonata ɗo anda leydi o baaba wawa ɗon yaha kasi yeehi ma ɗo tawɗon baaba Ablaye ko heeɓi ɗiɗo ma mbawa leydu tranquille ma sa addana kam fof ɗum ɗon moom duwaki Allah ruttude ɗon walla Jali nodda Jibril addanma bagage keddittono nene an haɗa andi min mi noddata Jibril an Jibril ko waɗi kam ko fof mi waɗata ɗum kono kam de ɗe balle fof muni kam nodda o wi o yiɗi kam yi yomin pottu restaurant walla plage walla damar wuura he sa hina wawi dañ mbimi ɗum min komi ne aɗa nene an waɗi e min fulla fayda ni resata kam ɗo tawi kam wuura he kono seeri kam gartumi ɗo si sohli kam yo tawam wuuro nenam a babam o jaɓani o wi gacci jaggi ɗum wawa ar wuuro he min ɗum nag min moom wawa yaltu meɗa fottama bowal sa yiɗi tawa kam wuuro he ko kalɗa ko fof mi nani te kalɗa ko ko gonga ay Jibril hattamo aɗa ɗo ko gacce saabu ko waɗi ko ene mawni noon famɗani te min Jibril bettam ha yeeso Allah saabu Jibril min hayso mi lelnoma jamma mi findinama mi wiyama Jibril ma waɗɗe ɗo gueɗe min kam mi yeddana ɗum ha laaɓa ha wiya cer saabu min fotano ɗum ɗon a faami ko heddi ko noon an andata hoorema mbiɗa andi ko mbanmi ma mbiɗa hoolima kadi ha wona seeɗa a faami
ay hare no foti fof anen ɓuri yami ɗaldima e Allah nene ande sa lili mi yaɗani anni kam haɗa kam ande no fewi comme ni layirɗa ɗum joni mi jaɓata o yawo kam kono mi muñi ko heewi noon ndah dewgal ni hen mi jaɓata hay goto hena ama daw hooram he ɗon moom sa lili mi yaɗani inchallah d'accord ɗum noon wadde mi rutto nder mi juuloya moƴƴi to han kadi heeɓima ha seeɗa ha ɓooya seeɗa Jibril so tawi famanima an paama hoorema paamimirta hoorema aɗa andi kam damal galle ngal min jaɓata jalta ɗo damal galle ngal hayso wonano haare a yaltata damal galle ngal sabu yaltudema damal ngal tan yaade taw waynaki walla wadde ɗum gacce amen minen noon gacce amen min poɗɗa min gadda e koyɗe amen min diwat ɗum faami min jimmi wiidema baaba Jibril hayso jagge fularaji ɗum koko jolte Jibril o meeɗa wadde noon joni noon kono jolo fof yo jaam jolo ganda ko jolte e neɗɗo o an foti yewtidde muɗum tade ko oɗon gondi holko jolti kono noon ɗon en yettaki ɗon mbimi ko muñ ha Allah hokkuma jaam ko ɗum ñaaguimami muñal kortima waw nande baba mo muñal chaque jour an somi haali muñ gorgol somi haali muñ yam somi haali muñ mi muñi hammaymi baba mi natti wawde muñal waɗi koɗo haaji kalde ɗum kalne ɗum gon ko tagi onon on cuusa huccitde Jibril karno ɗum gon onon comme hulɓe Jibril onon goppi ɗum eko woni ko ayi ko woni ko kam o tawi ɗum Jibril ko neɗɗo jeeya omo andi ko moƴƴi ko waɗata ko rewdere tan jaggi ɗum baba haaldo mum noon min essence mi natti wawde gomi koye haalandema noon minen min jibinta ɓiɗɗo min kulo ɗum min kulanimo de min kersani haalandema gonga min kulani haalandema gonga o jeeya min jeeya ko Allah jeeyi dow noon kanko arani am ko an ara am min mbiyatmami ko muñir banggue ma heddo hakkude am makko min dal mi haalnimi kalnanimami ko essence mbeɗemi haali tan oɗon jooɗi oɗon ɗum jagguirino goɗɗum on jiyani on ƴeewani on lijjitani walla so mbiɗa waɗa koko mbaɗanmi ko mi wayanta sinno mi ƴeewonno rek ɗum ɗo aygel ɗo oɗo raga mi anda fof to itta o nehaki o anda mawɗo neɗɗo no haaldeni e mawɗo garɗo wullitade ene ñawirni hoore muɗum so keeɓi mbaɗon ni sembo keeɓi mbaɗon ni oɗo jali ko ɓuɗɗum nehade laabi capanɗe jeeɗiɗi jiiɗi an oɗo Leyla tawi ko so ndo joni ene wullito o wi Jibril toppitaki mo haydara natata hay suudu makko ala fof ko waɗantamo wona nder wona boowal ɗum noon taade ko min o haalami an ɓuuri ɓadade ɓiye ɓuuri ɓadade sukaɓe ɓe yewtide makko ɗum min anda hol probléme Jibril jali ka yeehi lawol mi wawa woppude jalika yejjitima nana wone goɗɗum kanko o wawa woppude jalika o toppito debbo makko hol probléme mo jogui kam so woppani ɗum wawi nadde yo toppito on kay Leyla ɗum ɓerdam ne gase Jibril ɓerdam ne gase Jibril no feewi wona seeɗa min Jibril no wayni e nenam ha hande affaire no haawi te sonno ko sagam ni no mbayɗa wallahi o waytani min jiyatnomi boom ko ɓiɗɗo gorko heewi boom woɗɗade ko bammum heewani wawrude mum heewi ko jokkodirde e yummum wona complice yummum ha gandanɗa hoore ma haydara siyata hakkude mumen kono Jibril ne waytan no jaɓɓuɗo liggey janan hay goto anda ko Jibril waɗata hay goto anda ko Jibril yahat ne ƴetti hakkille mum fof ne waɗe ngal ɗo koocal hande o yiyata o nanta min komi kuutiɗom an ko an haaldata kono min mi haaldata so min komi kuutiɗom sa haaldana e ɓiye ma yi saɗede muɗum neɗɗo no woppo ko jibin mi haalta e ɓiyam ɗum mi waɗe
sa haaldani ɓe holi kaldowo ɗi komi goppuɗomo de min mboɗo sikkitano malaka omo malade o malaka de ko suko tan o malaka mbimi oɗo jaliki tan mo ƴetti tan o waɗi ɗum tan e hoore makko tan o wawa woppude o woppimo yeehi lawol yo woppu ɗum aɗa andi de ko dañi ko aɗa andi ɗum ɗon waddetake e jalika o nanngude hen juuɗe makko saabu ko dañi kono min yo ya min e en tout cas gasnuɗo e makko ni haalaɗe min mbawmi haalandema hen so tawi ndi yiɗi jagguide gurdam mum nde mi yurmama ɗum par ce que yummiraade kam sa wi chaque jour haɗa hoɗa huɓɓinde ɓernde mum aduna ma merta fewde surtout noon mi haalani ɗum tan mais Djibril hakkam tan so dali ɗum laakar fayi wallahi azim en plus ɓurimi hen muusa e histoire o fof ko gonmi ko reedu ɓi makko ɗum ɓurmi fof wat regretté e adunam gila de jibinami gila de mbiyami Layla ha joni ɗum ɓurmi andi joni an o hande so jibinama holɗum kalnanmi ɗum Layla oto wi noon mbaɗa andi ɗon ɗo wonɗa ɓernde ma koko heewi ɓernde ma koko metti kono wonko gandanɗa hoore ma a fotani ɗum wiide te Djibril hay so wona haydara ko bande gorko wonko gandanɗa hoore ma noon ko hakkude mon tan heewi Layla an oto yejjid anne ko an yinno Djibril de hayso min nannima hen noon oto yejjid ɗum Djibril de somi ɗum yiɗino en 100% andoni han 50 ɗi ustima par ce que ko fawatami ko ɗum fof mbeɗa andi te mbaɗandi to gonɗa ɗo a muñi kaddi muñal Djibril noon a famonmo tan mani ko hakkille cukalel tan hedde makko te comme no mbiruno mami ni tan ay so neɗɗo jaggama pour ɓoccito sattat Djibril noon ko jaggaɗo te sinno ko sago amen wallahi wona ni woyata sinno ko sago amen Djibril ɓurata fof leñol men ngol fof Djibril ɓurata hen wonde neɗɗo kamde ɓuri hen won kangal en tout cas kono ɓe mbima neɗɗo wona ko yiɗi ko dañata koko dañi ko tan ɓamata Layla artir hakkille ma ko kalta ɗo ko wona haala ɗum ɗo nimso fotani jolandema Djibril ma change ande pembe a anda hayno mbami han haar Djibril yiide ɗum e son o yiide tektikam hay ɓurdumi mi yiɗani hiidam ala subhanallah mi haalnanma ko woni ko ɗo Layla Djibril hayso wona haydara ko bani gorko kam o ƴeewani ɗum so o ƴeewen ɗum ma jombo wat ko waɗata ko est ce que kam o lijjitani ɗum ɗon mbinani tan ko jaggaɗo te ko hakkille cukawo hedde makko kono ande andi kam Djibril no wayi fadde e gurdam mum ɓiɗɗo ni ha oɗo sahani waɗirni aɗa andi kay Djibril wonani sago mum sa wi aɗa woppam a haali ko wona gonga woppiwde heddoto kay ko o wiye tinno o ko joom suudu ma wallu ɗum yanda yofnde ay min ko ɗum de woni o kalani ko ko muñal wawi fof o duna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñal ko joom yurmede woto ñohemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah jooɓan ko joom yurmede oɗo keɓine aduna ma duna ko muñal wawi fof o duna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñal ko joom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jekiraɓe sabu mo ɓesnani diraga